Jam Geno Waali fini wiyetee men. Ñande hoore biir 2 duujal 2026. Ina hawri e 14 saftoraandu 1447 fergo. En caltiima. Kala gooŋɗinɗo mi, mi gooŋɗina ɗum. Kala jedduɗo mi, mi yedda ɗum. Holno gondigal aamnortoo? Holno leydi mahortoo? Tawa e ɓiɓɓe mum, ɓee ko gooŋɗinaaɓe ɓamtaaɓe, ɓeya ko yeddaaɓe hutaaɓe, ɓee ko urateeɓe fompateeɓe, ɓeya ko suurkinteeɓe tunwinteeɓe, ɓee ko ŋabbooɓe ŋabbinteeɓe, ɓeya ko lumminteeɓe samteteeɓe. Ɓee ko dañɓe dame dañal udditanaaɓe, ɓeya ko waasɓe kenorɗe pallanteeje dañal sukkanaaɓe. Ngaree, ngaree njooɗoɗen hakkunde diŋiral. Hannde ko ñalngu kaaldigal e diisnondiral. Kaalen peewnen leydi men. Ɓuri ndeeƴen haa leydi men firtoo e juuɗe men. So goonga anndaama rewaaka, feere wonde ƴeewee. Eɗen njiɗi dental gaddanoowal en ɓamtaare e peertal, ñiɓingal e calɗi nanondiral e potal, soko ngal wonaa ngal puccu e baɗɗotooɗo ɗum jooɓiiɗo jimol. Miɗo waɗɗo ma, mi fii ma, ɗo mbelaami mi naw ma, e ko mbelaami mi waɗ ma, eɗen ndenti oon aadi, wota mo firti. Kuɗol Mamadou Samba Diop, lollirɗo Murtuɗo Diop, yurmeende Geno yo won e makko, e daande Maymouna Oumar Diallo mo Heelaŋŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop. Ko teska e dabotooɗo e wileeɓe. Tesko seernaaɓe dabotooɓe e wileeɓe fof ina mbaɗa tigi annduɓe ganndal cellungal juumtungal. Tawa ko waɗee wona ɓe ngolla heen golle ceniiɗe, kono kadi ina waɗi ɗaɓɓooɓe fanndinde ko njippaa ko. Kono tawa gannde ɗe ngoɗɗaani, haajuuji ɗi ɓe kollittee ɗi alaa ko ɓe nganndani ɗi. Kono kamɓe fof noon, eɓe njogii konnguɗi ɗi ɓe ndeeƴnirta ɓerɗe gollanteeɗo, haa hakkille mum deeƴa e golle he, daña yaakaare e golle he. Yeru wiyde, golle ɗe moƴƴat so Alla jaɓii. Kollen Alla tan, yo ɓernde ma deeƴ. Hoto jogo heen sikke, hoto jogo heen ɓerɗe ɗiɗi. Wonaa hannde puɗɗiimi gollude hono ɗee golle. Kuɗol Yero Dooro Jallo mo Lummbol Samba Abdul e daande Bari Demba Saydu mo Seeno Badde e Ñaaruuji, Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen e nder heen.